Partagez, partagez, bandiraaɓe. Saakite vidéowal ngal. Jibinande Labe, saakite goy. Saakite mi wi'i. Saakite ɓiɓɓe Labe. Mo bonnima innde, bonnima jama. Waɗe saakitugol ngol, sennditon, neldon jama on. Ko adii taw mi holla on laamateeri Labe ka temps colonial ɗo taw. Voilà, je vais vous détailler ça d'abord. Ahan. Eyo, ɗo ko laamateeri Labe ndin fewndo ɗo. E ɓayru fewndo diiwaanuuji Fuuta Jaloo ɗin, e hari keeri no anndaa, kono non ka tigi tigi, fayda hari conclisation muna. Accu mi ara mi jooɗoo ɗo. To mi ndaara ɗo si no henti. Sago an nun ko yo mi daro. Ala, accu mi ndaara si. Refo ndaari sa wengoto ɗo quoi. Partagez vidéowal ngal. Eyo, 16 minutes. It's good, eh? Ɗo ko in good. Voilà. Goonga kaw bono bomboclaat yana men innde. Yes. A yi'ay yimɓe no commentanmi, no ajoutanmi. Hagi ɗo, tu as aussi, tu as dit quoi dans ça là? Haray fewndo ɗo taw ko adii kon mi salmini on, nous sommes en direct à Koundara, ka wiyetee Wanoumou. Haray laamateeri fewndo ɗo ko wiyetee Labe, sous-préfectureji muɗum e Dalen, Dara Labe, Jaari, Jonfo, Garambe, Afia, Kalan, Kuramangi, Nusi, Popodra, Sannu. Si wi'aama Labe, ni si wi'aama Labe, ko ngal laral ɗo nodditirtee, préfecture Labe. Haray non Labe ko région kadi. Région ko kanko ardii ko wiyetee kon Kubiya, ardii Tuge, ardii Maali, ardii Leeluma. Non ɓe ko heewi kon hiɓe jaali, e hiɓe hoɗi ka saare Labe. Ko ɓe nodditirtee ko Labe. E jooni haala kan ka yaltinanooma ila laamu Seeku, ila fewndo laamu Seeku Tuure, haala moƴƴina ka Damba, ka Baka e leydi Labe ndin, wondema Labe ko janfante, Labe ko janfotooɓe. Hiɗon anndi ma'ana yo ɓe wowlu konngol ngol, hara ngol memminay nambara, ngol memminay tana. Ɓe alaa osude, ɓe suusa. Ɓe inna, "Ɓiɓɓe Labe ɓen, jama Labe on ko janfotooɓe." Ko ɓe innay tun Labe ko janfante. Labe ko janfante. Ene ɗi sous-préfectureji ɗo e Labe préfectureji mum fuu. Ene wi'ugol ɗum ɗon janfoto. Est-ce que ɗum hakkil no jaɓi ɗum? Hakkil jaɓaa ɗum. Ene wi'ugol ɓiɓɓe ɗi nokkuureeji ɗo ko janfotooɓe, haqqil no jaɓi? Haqqil jaɓaa ɗum. Ene no e maɓɓe janfotooɓe? Hii. Ene ka kamɓe tun janfoto? O yee, bani Aadama fow janfoto. Mahin ka Qur'an. Seede bani Aadama ko janfotooɗum. Allah wonaa hay min o adresi, wonaa an. En hewtaa on niveau d'abord, fii janfa. Ko annabaaɓe ɓen o toɗɗii. Ko annabaaɓe ɓen tigi Allah yanani. Tellement que janfa kan ko danger, ko grave. Allah wi'i, "Ma kana li nabiyyin an yaghulla, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah." Allah wi'i, haananaa annabaajo wonde o janfoo. Kala janfiiɗo, o adday kon ko o janfii ñande darngal. Allah wi'i ɗum, kala ko o janfii, Yiltoɗen Annabi Yusufa. O wi, "Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allaha la yahdi kaydal ghaidin." Annabi Yusufa wo ko haa gouverneur Misra on annda, mi janfotaako mo e gunndoo. Allah noon, o fewnata pewje janfotooɓe ɓen. E ko honno oɗo jikku, jikku ɓurɗo e bonde, ɓurɗo e ñolde? Ko honno wiyetee janfa? Ko halden haa gasa, halden haa moƴƴa, mi huwa haa bona. Ko ɗum wiyetee janfa. Ko honɗum ƴetti oɗo ñankankati, oɗo kata waɗi e leydi, waɗi e yimɓe, ɓe foppu maɓɓe duufi ɓe nokku ngootum? Bonna innde maɓɓe, tawata hay ɓe fotte goɗɗo. Onon ko on to Labe tun ɓernde on tigi nden maƴa. Yaha haa kan wawle, tawata ko ɓiɓɓe Labe ɓen tigi no gonɗina ɗum hoolo. Awa bandiraaɓe, mi wondiri Allah, ko fenaande, Labe na janfante. Ɓiɓɓe Labe ɓen à son ensemble no ɓe diidori wonaa ɓe janfante. E no woodi janfotooɓe. E si tawi noon ko senngo politik, ɓayru buy e faamuuji mum, ko fewndo laamateeri Seeku, ko Sayfullaay Jallo e kala cadre ɓe Labe wattodinooɓe makko jokki, jogitii, wallitii Seeku no laamori. Si tawi ko ɗon ɓaarorɗo wonde Labe ko janfante, haray e politik janfa alaa. Si tawi noon e politik janfa no woodi, awa haray dey menen Labe no woodi ko ɓuri men janfa dey. Haray no woodi ko ɓuri men janfa e nambara e tana duwaaɓe noddireede janfante. Hara na menen ɓiɓɓe Labe ɓe. Si tawi ko senngo politik. E min noon politik, mi jaɓa janfa. No ton. Ko mi jaɓi ko intérêt, mo bee kadi hiilinay oya ɗayne no ton, janfa, hodugol, fop no e muɗum. Ko ɗum tigi feƴƴi ka men ɗo, iɗen suti. Gooto majjaaka ɗum. E haray min do miɗo yetti Allah. Miɗo weltanii Allah, weltanii mawɓe sincuɓe dawla Islaamu Fuuta, tawde ko mi jeyaa ko e diiwal wiyeteengal Labe. Tawata kadi laamu koloniyal e laamu indépendance waylaali innde diiwal ngal, kañum ko Labe. Haray min ɗo miɗo woni fier, très fier, très, très fier d'être mo Labe. E min noon mi wonaa fier, e mi wonataa fier janfotooɗo. E pellet, miɗo jaɓi gonɗini. E no e ɓiɓɓe Aadama ɓen janfotooɓe. No e ɓiɓɓe Aadama ɓen hodooɓe. No e ɓiɓɓe Aadama ɓen ɗaynooɓe. E kono noon Labe, Labe na janfante di, ko fenaande. E yo Allah dandan mi heɓɓutude hunnduko an, mi wiya pita ko janfotooɓe, ko mi feeti wo maa ko mi yari beere wono. Maamun ko janfotooɓe, Kankan ko janfotooɓe, jamais, jamais, jamais. Haala kan ka sellata. Ka waata sellude. Ka waata sellude. Hay Allah nde himo yewta fii janfa, ko individu o toɓɓotoo. O toɗɗotaako ko wiyetee laral leydi. O toɗɗotaako hay jamaa. Ko wii, "Wa man yaghlul," kala janfiiɗo. Si mi janfike ko min ndaari, ɗum no ndaari Labe. O ye, ndaara Labe ye, ndaara Labe, ndaara jamaa Labe. "Wa man yaghlul," kala janfiiɗo, "ya'ti bima ghalla yawmal qiyama." Ko janfii kon o adday ɗum ñande darngal. Allah tigi, ko kanko woni ganndo jooma ganndal. Ko kanko woni taguɗo haala waawuɗo yewtere. Janfa kan individuel o waɗi. E Annabi Yuusufa, ndaare ko o faalano kippirde haa o laaɓa e ko o tuumaa janfa. O wii, "Zalika liya'lama anni," min Yuusufa, min. O ye wonaa Bani Israa'iila en dey, naa ɓiɓɓe Annabi Yaaquuba ɓen dey, wonaa ɓe Kan'aana ɓen dey. Anni lam akhunhu bil ghaybi. Janfotaako mo ko wirni. Awa haray kala gondinɓe ɗum, jaɓi ɗum, hooli ɗum, kon ɗayɓe, ko on jofooɓe. E kala non hooliiɗo ɗum, yo waɗu vidéo o décortica ko honno wi Labe ko janfotooɓe, ko honno wi Labe janfoto, o waɗa yewtere, o adda vidéo on 627 49 06 04. Men wenga jama on ñaawa. Mo bee onon hooliiɓe ɗum, siɗi hara ko on ɓe Labe, wona ɗuma. Men jaɓata wi'ugo Labe ko janfotooɓe, Labe ko janfante. Ngol ɗon konngol sellata, ko fenaandewol. Ko konngol heɓɓitaangol, moƴƴinaangol, tafaangol, immorde e hombo, ayɓe Labe e ɓiɓɓe Labe. E jooni, si tawii billaahi alayka, ka a dimo ɓii dimo, a hawri e oo vidéo, ɗa gonɗini way Labe ko janfotooɓe, waɗu yewtere, détailla. Ko sattan ma wonon haa hara a wi'aali dey Mammadu Baylo janfike lan. Jamais, jamais, men jaɓata. Hara a wi'aali Basiiru suka mo Labe ɗa janfike lan. Ɗum ɗon kadi men ƴettata. Ko yaa ƴettu ensemble fop. Labe waɗii lan huunde kaari. Ɓe janfii lan. Si tawi ka dimo, waɗi nde yewtere adda. Addanee men yewtere ka Labe fow tumbi, hawti janfii. Ɓayru janfa min, ko mi janfotoo. Ndaara Labe, ndaara ɓiɓɓe Labe. Addanee men, addanee men, hi? Addanee men yewtere, addanee men taariika, addanee men preuve palpable. Ko Labe mottondiri janfi ma. Si heɓɓitaa hunduko ma, ɗum ɗo non ko sukaaɓe wonɓe waɗde commentaire ji ɗi hen. Wonaa ceernooɓe ɓe ɓe men yiɗe balɗe. Kamɓe ɓe tawaaka e nde yewtere an ɗo. Hara ɓen ɗum ɓe tawaaka few. E kala mokoba jogiiɗo ɗum wonɗo maakude ɗum, ɓe tawaaka. Ko onon sukaaɓe, ɓe Maamun, haa ɓe Labe, e Pita Dalaba, ɓe Kankan, kala jogiiɓe on idée. Yaltinee ka sekkooje mon, ka mbekkooje mon, ka kundule mon, ka Labe mooɓondiri. Ɓe janfi on. Maa ko halduduɗon e jamaa Labe on, e mokobaaɓe Labe, e sukaaɓe Labe, e sonnaaɓe Labe, ɓe janfi, yaltinanee men nde yewtere. Ko beppaande, ko fenaande, ko heɓɓitaande, yoodagol, fii miɗo janfi ma, wi'a ko Labe ko janfante. A beppu, ka fenoowo, wonaa goonga selluka. Haala maa kan, a yoodoto woni. Ko yoodagol wonɗa. Sabuna, ɗa duwa addude preuve palpable. Si min giɗo fulɓe, e sukaaɓe njowo ɗo, 10 ɓe Labe, men hawtondiri, men waɗii ma goɗɗum. Sekko maa kon hewta Labe fow. Si tawi ka jooma hakkil. Ah, miɗo huuwondiri e sukaaɓe, kaari e kaari. Ko ɓe jibinande Labe, ɓe janfike la. Ɗon hakkil no jaɓi. Kono fii men janfike ma, foti ko men 100, ko men 200. Sekko ma hewta Labe. Eɓe Pita ɓen kan, iɓe baasori e haala hum moƴƴinaakun. Wondema halda, wondema mo Labe on e mo Pita on, ɓe beesi juuli subaka yo ɓe ɓaŋo, ɓe seppa haa ka ɓe fotti woo, wo ɓe waɗa ɗon keerol ngol hakkunde Labe Pita. Wo mo Labe on kan waali yahude, oya kan woni haa subaka heewi. O juuli subaka, o fokkiti, yaltugol makko seeɗa, o fotti e mo Labe on. Ɓe wi'i ko ɗon woni keerol ngol. Ko ɗum waɗi wo Pita, Labe no halori leydi Pita. Fenaande! Ko beppaande non. Ko fenaande moƴƴinaande. Ko waɗi ɗi keeri ko laamu. Wonaa ɓiɗɗo Labe. Ko waɗi o préfecture ji, nooti sous-préfecture. Menen ado men heɓeede, hari sous-préfecture Jonfo alaa. Ko homɓe wi'i Jonfo sous-préfecture? Laamu administratif waɗi ɗum Jonfo. Ƴetti ɗum kadi wi'i ko Labe laamora. Hiɓe waawno wi'de, non, non, Jonfo ɗo ko Koyin laamorte. Koyin ɗo, e Jonfo ɗo ko laamorte ko e leydi Dalaba. Hiɓe waawno waɗde ɗum. Awa ɓuttinane yimɓe henndi. Ɓuttinane yimɓe. Ko ko setta ɗo fow, ko ɗo Ligo wonti sous-préfecture. Ɗum ɗo woni district, ɗum ɗo woni ɗum ɗo. Na Labe waɗi ɗum. Laamu. Ko laamu ƴetti aafiya wi'i ɓe ko ɓe Labe. Wonaa jamaa Labe on dey. Ko laamu. Laare, hari ko annduɗen, Kundara, Gaawal fof no laamora Labe. Kere naa ɗum annduɗen. Lansana Konte o bonnitaali, o firti, o ƴetti Kundara, o ƴetti Gaawal, o waɗi laamateeri Boke. Goonga ka fenaande. Goonga ka fenaande. Awa yalte o beppaale. Kala hooliiɗo ko ɗum ɗon, min ni o yo moƴƴi yewtere. Ko hende tuma diiwaanuuji Fuuta Jaloo ɗin fotti. Fuuta Labe jamfi. E ko menen werni, ko menen werni Almaami Umar, laamateeriiji Fuuta ɗin fop nooti ko Labe, Daaka. Ko ɗon Iwra Janke Waali yaha foola. Taalibaaɓe Labe, karamokooɓe Labe, ɓiɓɓe Labe, anndiraaɓe ganndal e peewal. Diiwaanuuji ɗin jeenay non, ko menen nattante leɗɗe alarba. Jogagol peewal e waliyaaku e mokabayaagal. Yaltinanee men, men yi'a. Ko honto leɗɗe alarba nattete? Ko yowitii e peewal e mokobaaku e ganndal. E jogagol yimɓe kelɗuɓe. Yaltinee men yi'a. Haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haray ko mi toloto on, ko yo wonu conscient e ko wonɗon haalde kon. Amma mawɓe wonɓe maakude ɓen, min mi aldaa ɓen problème. Kamɓe tigi ko mawɓe, hiɓe jaɓi ko ɓe woni wowlude kon, wonaa ko selli. Amma an suka, a waawi weƴƴitaade, ɗaɓɓita. Haray ko ɗum addunoo lan ɗo ɓannginangol lan. E ɓayru miɗo yiide hiɗo yanñude. Min kam vidéo mo mi yi'i on, mi partage mo. Mi waɗi ko kirɗi kon. Mi dartoy tun, mi tawi vidéo on supprimaama. Ni ni gasa hay waɗuɓe vidéo on ɓe faala o iwa ka réseau. Annda non réseaux sociaux jama on ƴetta e heña, ɓe captira e heña, ɓe télécharge, ɓe saakita. E min mi fela on e? Ceernooɓe min mi felaaɓe. Koko moƴƴina. E min non, min mi hoolotaako ɗum. Mi fiɓataa ɗum, min, jamais, jamais, jamais. Min haa hannde ɗo mo Labe jamfaaki. Hombo mo Labe? Hombo? Mi anndaa on. E kadi mo Labe si jamfike lan, ɗum ko kanko jamfi lan, naa mo Labe. Haray ko ɗum. Salmini on. Wonto. Allah ɓeydu jam. Vive Mamou. A faala na ɗum tun wiyata. E menen ɗo meɗen woni fier. Awa Ismaila, ndaaren si ƴettay. Soode passion. Ƴawon yewton. Soode passion. Soode passion addo 627, mi ndaara si réseau on ƴettay o. Ismail Sal, mi naɓaniima. Personne ne nous sépare. Na fii séparugol. Ko haala bonka moƴƴina. Ɗum ko bee wowle. E min non mi waɗay recherche mum. Ɓay si yehi haa taalibaaɓe ɓen ukkike bara on. E menen min ɗaɓɓitay ko honɗum yaltini ngol konngol e fee amen. Ɗar si ƴettay. No, ta wattu on commentaire sukadi mo. Ta wattu sifa on commentaire ɗo. Ɗa anndi ko mi fanjo maɓɓe, sina ɗum je te bloque. Voilà. Tagaaɗo fof falja, min ko ɗon mi jaɓi. Kala ñaamoowo lanɗan ko faljoowo. Goɗɗo kadi yewtata, mi ñaawa mo direct ko yewti ko. Mi accay conscience makko on tappa mo. Gasa o yiltito. Ah, mi naɓaniima le, ƴettaani. Pitaka, addu mi ñaama, sina ɗum mi wowla gunndooji mon ɗin. Hein? Mamun kadi addu mi wowla, addu mi ñaama, sina ɗum meɗen anndi koy ko wona wowleede, kono menen min alaa hoolaade. Mamun meɗen anndi koy. Mamun Carrefour, meɗen anndi haalaaji buy moƴƴinaaɗi Damba e mon ngoy. Kono haccati amen e ɗum. Penaale bonɗe, haalaaji ñolɗi. Wowle kadi ko moƴƴi ko anndirɗon Labe. Wowle ko moƴƴi ko anndirɗon Mamun. Hein? Wowle ko moƴƴi ko anndirɗon Pita e Dalaba. Wowle ko moƴƴi. Wowle ko anndirɗon koy e moƴƴereeji. Wowle jama on kadi ko moƴƴi seeɗa. De yewte jama on ko Labe anndira kelɗere. Ko boni tun Labe janfoto, hakkil jaɓa ɗum. Voilà. Salam aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Mamadou Baylo, Giɗo Fulɓe. On salminaama, na alaa toon. Allo? Naam, naam, réseau on no ɗumanni seeɗa, no faible. Aray ko ɗum wonir ɗo wonno. Wonɗen tigi tigi on. Wa, menen wontiri zéro kore ga. Awa, awa. Aray yewtere ko yewtuɗon kon ɗo ko haqiiqaare. Aray jogitiiɗo dalilaaji mum wo yo yalti. Yo ɗum pet landiɗen. Aray ko ɗum fof. On jaaraama, bruit no ɗuuɗi ka wonno. Haray ko ɗum ko mi waynitorto on ɗo, ko ɗum ɗon. Kala marɗo preuve, fewndo ɗo ko wiyetee laamateeri Labe, ko adii kon, ko commune Labe on, commune urbaine Labe on. Yahon Jaari, yahon Popodra, Afiya, Jonfo, Sannun, Kuramangi en, Dalen, e sous-préfecture ji mum fof, addanon men yewtere taarikayankoore, ma fewnditiinde ka Labe tumbiiɓe waɗi janfa. Haray meɗen lanndii ɗum. Ɗum kadi noon, si taalibaaɓe Labe mottondiri, ɓe waɗii toon janfa, Fuuta haldi, taalibaaɓe Labe ɓen sortike, janfike, ko taalibaaɓe Labe ɓen ndaari. Si tawno ko menen lammini ɓe, ko menen waɗi ɓe yeesooɓe ka amen ka diina, haray no ndaari men. Kono ɓay naa menen toɗɗi gooto ɗo, waɗi mo hooreejo diina, ndaara Labe fof. Si cadre jo Labe mottondiri e cadre ɓe goo, ɓe hawtondiri, ɓe janfike ko hawta huunde, ɓay tun ɓen men voota, waɗi ɓe cadre ɓe, yeesooɓe amen ka politique, haray ka tigi tigi, ndaara Labe fof. Ko yon addan men, ɓe men ardini, ma menen sukaaɓe Labe, no men diidori laamateeri Labe, worɓe e rewɓe, mawɓe e fayɓe, mottondiri, waɗi janfa. Muddal hayat. Kala non mo haɓa alaa on preuve, mi torike mo, mi jeejii mo, yo fermu ko, yo suɓu ko wowla. Sabuna konngol, konngol no hulɓini. Rentagol, reeno, rento. Wa lu'inu bima qaalu. Yo yimɓe ɓe nganndu kuddi Allah jokka e goɗɗo sabu ko haali. Muddal hayaati, kuddi Allah raɗoo mo e yurmeende makko nden fow sabu konngol. Ibliisa ko seede, o wi, "Ana khayrun minhu." Ko min ɓuri Adama moƴƴude. Ko an, addi détail. "Khalaqtani min tin, wa khalaqtahu min tin, wa khalaqtani min nar." Ah bon? C'est tout preuve que là, preuve ma on n'est pas concret. "Fahbit, fakhruju minha, fa innaka rajim, fa inna alayka la'nati ila yawmiddin." Ibliisa wowli konngol. O addi preuve, c'était pas normal. Allah wi ila ɗo, je te sanctionne. Yaltiniima e yurmeende an nde. Haray wattani yila. Ittugol konnguɗi fawa e jamaa fow, leydi fow, diiwal fow, laamateeri fow, ka yimɓe gannduɓe, yimɓe peewal. Ka baaben amen diiwal, ka baaben amen woni. Ka soro amen njanɗi. Ka manta soro amen Alhaji Mamudu en njanɗi. Goɗɗo uɗita hunduko mum wi'a ɓen ko janfotooɓe. Subhanallah. Ye. Anndaa ko wolte. Mi o mo yiyata ɗo, miɗo mari baaba ko timmi tisi. Julɗo Allah haqqan. Mo ko baawa makko. Sa anndaa mi haalane. Soro kan, ye subhanallah. Ɗo mari soro dimo. Ñaamuɗo halal, demal e ne'ugol. O wuuri ko laaɓi. O laami kadi e hoore laamu makko, ko anndiraali mo janfa. Manta soro amen wona non kadi. A yandi, acciti on, mi bonnu crédit woyankoy. Min lan huli ta janfo Kundara. Awa mi waylitay Kundara ɗo fof mi rema. Mi waɗa maaro, mi soñita, mi naɓa Labe kadi, mi ñammina jama Labe on. Hay zakka on ko Labe ton mi nattata. Accata ɗo fus, fus. Tawi ko ɗum woni janfa, a faamay? Sogolowal. Sogolo fiɗiima. Miɗo faala kadi o yaltinanan sogolooru. Miɗo humpa kun kullun, ma nden huunde, si tawi kon finuɓe, kon fulɓe, annduɓe ko wowletee wo ɗon anndi maanaa mum, firtanee lan ko woni sogolooru. Sogolo fiɗiima. Si on anndaa, on tuma on aray mi yeeto on ko honɗum wiyetee sogolooru. Sogolo. Ciao, ciao. Salam alaikum. Ɗum jooɗo ɗo trop tracteur, on travaille, on travaille. Jasa ɗo leyɗe. Po, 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 po. Huh? Ibrahim Bari yette ñannejo. A watti ɗum mi meƴƴoto e ma mawɗo. Kusay ko sofirtako. A oɗo wo jinnawake. Hey! A ko jinnawake wiyete sogolo. Ko nawnare. Nawnare nangaynde yimɓe. Ko nde wiyete sogolo. Kono non o ngadday ko tiiɗi. Leydi mbuuɓi Joop. Maître Mokhtar est là, il est en train de cramponner la terre. Min kan addanan étoile, hein. Kan addanan étoile, hein. Adde ka numéro 1, hein, parce que c'est pas monétisé. Son faala yoɓude crédit ji anni ngonon ɓe laɓe ɓe wadday ka 627 49 06 04. Ko ɗon addoton 185 000. Sooda crédit ji anni. Sina ɗum awa, ko koto bono kon. Voilà, voilà. Alaikum salam. Vamos, vamos, vamos. Voilà. Hein? Sogolooru ko jinnaar. Faut monétiser les comptes koto. Mais comment faire? Faut ko jamfante. Monétiser. Page o e laaɓondiren ko ɗo sogolooru hippi koy. A jonni koy won koye leyɗe porto ɗo e ko weela ɓuri en. Eh? Ko ɓe sogolooji ko ɓuri kon. Eh? Jama on kella fi mbuuɗi on kan jama on waɗaaki nani. Ko sagu an ko mi yahu calere. Tawata ko wondi lan e yi'ugol goɗɗo. Ko ɓe nguran nden sabuna les gens, yimɓe ɓe moƴƴa. Ɓe hirsay goɗɗo fi téléphone. Ɓe ñaawete ɓe anndaama. Ɓe sikkay ni ni kam mi won ɗo miɗo gayni haaju. Hara kam mi won ɗo ni miɗo duwa naɓde dépense laɓe. Ko mi accuɗo toon fii lewru, lewru timmi mana mana comme ça, boum! 50 000 fois 30 jours. Mana mana, hecci hanki alew, maaro, maaro ɗuma on lanni. Awa soode ɗon, bara bara on heddi. Ah, eyo Allah. Sago a wo ko mi yahu mi feŋo calere, ta mi yata yimɓe. Kono hara je travaille, mi monétise calere pour monétisation exceptionnelle. Billahi wallah. Élevage des vaches, des moutons, des poulets, des lapins, agriculture, pouté, pastèque, mbuuɗi on tawata vraiment souffrance on ko mo hitaande. Ta si feƴƴi ɗon ko money, money plus money. Ele ko ɗon mi sakkitorta. Mi yiɗa yiide jama on. Yiɗa yimɓe ɓen nini fes. Mi annda noon si woɓɓe geramba e si ko, mais j'aime pas les gens. Je n'aime personne. Je n'aime voir personne, sauf ma famille, sauf mes deux mots là, avec mes parents, hein. Tellement que je suis tellement déraciné. J'aime cette vie, être ici. Quelqu'un vient, ah, Guido, je veux un mouton là, ah, donne 2 millions. Allez, tu rentres chez toi. Ah, Guido, je veux deux poulets. Il y a œuf, oui, oui, prends là-bas, donnez l'argent. Ah, il y a pastèque, oui, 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 prenez. Ah, buuɗi no woodi, yes, yes. Pouté o saako on ko jelu. O kobo kobo ko jelu, ñama ko on. Ah, prenez, partez, hey. Mi yiɗa haala kan. Je reste mon coin. Yimɓe ɓe moƴƴa. Les gens n'aiment pas les gens. C'est pour cela, moi aussi, je n'aime personne. C'est un impersonnel en ce moment. Ouh. J'aime être isolé. En ce moment, j'adore la solitude. Janfa ko jeegowel, goonga selluɗo. Janfiiɗo jeego, janfaaɗo jeego. Mo bee hette. Ko si Allah yoni seede, o wi janfiiɓe ɓen fof addoyee ko janfii kon. Ko no wande? Non. Je vais parler en privé, ne parle pas avec moi. Occupe-toi de ton travail. Et puis les gens aiment trop s'allier. Diminue un peu. Alors, Nala ton. Ah, il faut travailler. Laisse ça, Nala ton. Tu n'es pas travaillé avec moi, laisse-moi vivre. Oh, ta Nala ton, ɗa jam, ko honno fewndi, sonna ɓen. Ah, mon frère, yalte ɗum. Enen ɓaleejo, ɗuyten piiji ɗin, ɗuyten magaran. Yo jama on fof wonu ka fermuji, mo bee waɗu fermu wi ka mum, yaha ka ladde wona ton. Yo jama on pottondir. Yo soobe senndindir yimɓe ɓen. Mo bee yo uggino e soobe. Mo bee wonu soobe. Yo taw si fayda si wona tan a yiyetaake. Hay innde boobo, tu s'en fous. Wonugol fayda hara yiyetaake, mo bee yo naatu ka ladde. Tout le monde, fow sukaaɓe Lagine fop. Yo wonu ka burure. Yo sincu piiji ɗin, yo créeyu ngaluuji ɗin. Oh. Ya wonu jooɗa ataya no waɗee. Yimɓe no noddindira téléphone. Ɓe noddete ɗo ɓe leyɗe Porto, ɓe haɓɓito, ɓe ƴettete tan. Mi hollay on secret amen o mene. Ko ɗum wowla ha mettita men tun men ɗanninde connexion. Palawnde wotere men fangabude. Men ɗanna men jokka haaju am. Nodda goɗɗo fii leer goto téléphone wowlugol ko ala nafa. Ko ala e wowlo, ari ka faro ɗo, reme. Are ka ladde. Haala, haala. Hiɗon sawta ɓuri ko woni o. Yiɗi haala. Heɓude haala va construire quoi? Rien du tout. La parole ne construit rien. Il faut le travail. Il faut la détermination. Haray ko ɗum min kala mo mi ala noddude tafelan, yimɓe ɓe mettitila. Mi ndaari mi tawi kadi ko ɓuri bonde ko Allah tagi kon fof ko bani Adam. L'animal le plus pire que Dieu a créé, c'est l'être humain. Il est capable d'égorger son semblable à cause d'un petit téléphone. Je déteste l'être humain. Je demande pourquoi créer cette pourriture de créature qui a un cœur, qui a une pensée de tuer son semblable. Je me demande qu'est-ce qu'il est arrivé à l'être humain. Torturer, tuer son semblable. Mentir, comploter, manigancer contre son prochain. L'être humain est capable. C'est le pire animal que moi j'ai vu dans ma vie. L'être humain. Et des fois même, je me demande, quand j'entends les oulamas, les talibés dire au moment de Arafat, quand tout le monde est rassemblé, porte des vêtements blancs, Dieu va appeler les anges pour leur dire, regardez ce que j'ai créé. Vous m'avez dit, tu vas créer les gens là pour faire ça et ça. Maintenant, les voilà ici, il est en train de m'adorer. Ah bon? Il y a combien de personnes qui sont tuées aujourd'hui même par l'être humain? Combien? Ah, c'est un seul jour, Dieu va manifester son amour pour montrer les anges. Les anges sont torts. C'est Dieu qui a raison parce qu'il a créé l'être humain. Non, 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 non. Dieu a raison, c'est vrai. Mais lui-même, il sait l'être humain est une pourriture. Parce qu'il est capable de tuer son prochain. Il est capable, tellement capable, de faire un trou pour enterrer son prochain vivant. L'être humain est capable. Il est capable de tuer à cause d'un petit moto, l'être humain. L'être humain est pire animal sauvage que Dieu a créé. C'est le pire animal sauvage que Dieu a créé. L'être humain qui est capable de tuer son propre frère par son cœur. Il est là, Avec toi, ils rient, ils pensent à ta mort. Ils souhaitent ta mort. Être humain. Vraiment. Vraiment moque. Il est capable même de créer les faux synonymes à faire de dire Labe et Djamfante pour détruire. Détruire toute une nation, toute une région, tout un diwal moko bawal. Hein, il est capable, l'être humain est capable de tout. Moi, je cherche, je pense avoir, je pense à me cultiver pour pratiquer tellement, tellement la solitude. Être tellement, tellement isolé, être tellement solitude. Cela, moi, tu me vois avec aucune personne. Ça, c'est mon ami. Il ne cherche même pas, tu vas jamais voir. Je suis à Labé, j'habite à Labé. Mais jamais tu vas me trouver avec les gens assis, parler. Jamais. Ah, ça là, les jeunes, ah, on est là, des potes, des... Je m'en moque de ça. Ils vont te tuer, mana, mana. Mana, mana, comme ça, ils vont t'égorger. On voit ça tous les jours. Les gens tuent les gens à cause des motos. Ciao, ciao. L'être humain pourriture. Poro.